Assalamu aleykum, Ɓoggel Smart, calminama feewi, on beltanama. Bon, hannde en ngarti e vidéo tokoso rek. Ñande mbaɗin ɗo vidéo comme no moftirta photoji ma e nder compte ma Google. Mais hannde mbaɗen ɗum continuité, no moftirta numéro ji téléphone ma e nder compte ma Google. Eyi. No mbinoɗen ñandere ni, toujours so tawi a jogui email ma ha paari, hannde noon mbaɗiren ɗum réglage e nder paramètre quoi, ɓuuri yawde. Kadi, joni so tawi a ari a paramètre ɗo, ngara ɗo, compte et sauvegarde ɗo. Après, ngara sauvegarde et restauration. So ari ha ɗo hen, ngara sauvegarde mes données. Mbaɗa ɗo hen activé. Ayi. Jalta lawol gotol. Jalta gongol. Ngara ɗo compte nan to. Naata ɗo hen. Joni compte ma mo gonɗo e téléphone ma, ma ar ɗo. Joni mbaɗa mo sélectionné. Min oɗo joni ƴettumi. Waɗi mo sélectionné. Ngara ɗo synchronisation du compte. Eyi, compte mo mbaɗɗa hen joni sélectionné, mbaɗa mo hen synchronisé. Eyi, mbaɗa mo ɗo. Joni so ari ɗo a yi, nan ɗo winda contact, synchronisation désactivé, mbaɗa ɗum activé ɗo. Donc ayi, compte uji ma ɗi fof, maɗi jaaha e nder email he. Ene waɗi geɗe goɗɗe ha kewi, Google Drive, email en, mo jiɗɗa hen fof mbaɗa activé. Mais hannde ko contact o tan enen cukalɗen quoi. So tawi a waɗi ɗo activé ha paari, ma yi wone wadde synchronisé automatiquement, ngel ɗo nan yirlo. Mais so tawi a yi ngel yirlaki noon, ngara ɗeɗo toɓɓe tati gonɗe dow ga. Bannge ma ñaamo. Ɓoƴƴa ɗo, ma yi ɗo henne, winda synchronisé. Ɗo joni min ɗo affaire on kay yaade ko automatiquement. Mais so tawi a yaani tan, ma yi windan ma ɗo henne, synchronisé. Piya ɗon, sa fi ɗon rek, affaire o ma yi ɗum ɗo ngel wona yirlade. Ok, on calminama no feewi, on beltanama. Ha ñande wonde inchallah.